oɗo photo mo jeeton wona photo ɓolo no suuɗi ko heewi no waɗa e hitande 1733 baɗa ɗum no wiye William Hore inniri ɗum no force not huine ene firte e français le sens walla l'heureux esclave. Portrait oɗo no hollira vrai yeeso africain ina idda mbaylam yitere ƴeewirtanoɗo neɗɗo ɓaleejo hono neɗɗo ɓaleejo ala hakkille, ala culture, ala tradition, ala civilisation. Gonɗo e oɗo portrait ina waɗi woni neɗɗo baɗɗo marqué histoire e ko heewi, ina waɗa symbolise ko heewi histoire Angleterre, kono malheureusement anduɓe mo e wuro mo jibina o mawni o jangi o yalti aduna woni Sénégal na famdi. Ayuba Souleymane Diallo wonno julɗo ne umme fami baɗɗo noble, wonno imam rewe maccu gagu, o wattini wonde héros intercontinental. Ayuba Souleymane Diallo ina jibina hitande 1701 e wuro wiyeteno Ɓundu woni e hakkude Jolof, Fouta Toro, Ngalam e Bambouk. Tani ko Ibrahima Diallo kanko sanci wuro ngoɗon. Ayuba Souleymane Diallo ina jibina e famille noble, famille julɗo mo ganduɗa o andi so wona ko jangde e janginde alquran e gandal. Ayuba Souleymane Diallo ɗiggina alquran nde o yarta duuɓi 15 kadi omo jangi defte gande kewde, omo jangi kadi ɗemgal arabe haw wawi ɗum no feewi. E ndeɗon hitande no wonno hitande hulɓinide saabu wonno ko hitande yeyde maccuɓe traite négrière. Ayuba Souleymane yadno e traducteur makko biyeteɗo Lamine Ndiaye pour yeyoyde maccuɓe sere Gambie nde ɓe gartata ko nden mande kaji jane mabɓe waɗi ɓe attaqué yeyɓe doole, waɗi ɓe kidnappé, fembi bahe mabɓe e moustache mabɓe pour yeyoyde ɓe en tant que maccuɓe e bateau anglais Royal African Company. aɓe jeeya biyeteɗo capitaine Paj, kanko mo ganduɗa o kanko Ayuba yeyno maccuɓe e ko ɓoyani haydara. Ayuba waɗi feere ha waɗi mo convaincre haw rokkimo délai pour o nula cukalel yaha to jignaɓe makko pour yobde ɓe gacce ɓe mbaɗe libéré mo nulno ɗeɓi lelde délai mo rokkano o gasi. Chef mabɓe woni Henry Hunt tottiri yamirore pour yoɓe mbaɗ départ ɓe paya Amérique. E nden hitande Ayuba na yarno duuɓi 29 holli caggal wuro mum continent makko kanko e Lamine Ndiaye e yimɓe heewɓe. E leydi Amérique e nder États-Unis Ayuba Souleymane Diallo yeeya biyeteɗo Mr Torsi e wuro wiyeteɗo Maryland. Omo liggo e guese ɗe après nde watton duuɓi o waɗa déplacé o nawa e batte gaynaka. Omo wuro gurdam musdam toon kono tahani o yejjiti diine makko. Ayuba Souleymane na waɗi respecté juulo mum kono ñalawma goto e hitande 1731 heno findano dogi kono o waɗɗani o jagga e wuro biyeteɗo Kent e nder Maryland ha joni o soka e nder palais de justice to. Omo waɗe introsé omo namde holko saabi omo doga kono o wawano jaɓade ɓe e ɗemgal mabɓe. E nden tuuma ɓe jeeyi ɓe juyloyi nanɗo olof pour arde waɗa ɓe traduire. Ayuba Souleymane Diallo andaniɓe ko yeehi ha natti dañde place to rewi jomiko e galle mo wonno o, saabu so turimomo juulo sukaɓeɓe ne ndufa e makko ndeyameji bonde asdemo dañƴe to juuli to rewi jomiko to waɗi farataji makko ko ɗum tan saabi o dogi. Caggal ɗum heno nawta patron makko woni Mr Torsi andanimo ɗum ma daro hen kadi ma yilanomo to juuli to rewi jomiko taw o tampintake. E on saha nde o soka e palais de justice to o foti toon e avocat goto anglais biyeteɗo Reverend Thomas Blouet. On Ayuba na jagnomo no feewi e arabe mo Ayuba Souleymane Diallo haalato no winda e nder bindi makko kanko Thomas Blouet omo wiya kamɓe ɗiɗon nde ɓe iɗetto joddade aɓe jewta o andi oɗo mo hucciti ina serte e maccuɓe woɓɓe ɓe hawranno e koɓe jooɗi ko eɓe jewta ko heno tottimmo kas sangara
Ayuba Souleymane puusi mo ka sangaro winde kayit andinimo kanko ko julɗo diine makko ko haɗimo sangara. Caggal ɗum e nder jiilaw makko Mr Thomas Brouet andi Ayuba Souleymane koye famille noble ummi. ɗum tahi ha patron makko woni Mr Torzi ndewtin ɗum nde rokkimo yo winde lettre o nulda ɗum jingnaɗo makko gorko gonɗo Sénégal. nde batta ko fawi e jungo James Ogartok wonno directeur African Prayer Company woni bato mo ganduɗa o kay adduno Ayuba Diallo comme kala lettre podɗo yaade o toto ɗum goto e waaji makko nando arab jangganomo lettre o on hawa e arab mo Ayuba Diallo windi e lettre o er haala makko o wi nde andi ko woni ko e lettre o to Ayuba Diallo rewi ɗo no wayni musde e qualité bindugol makko arab o waɗi décidé pour sodde Ayuba Souleymane Diallo pour nawde mo e nder bureau ji mabɓe gondi Angleterre e hitande 1733 caggal nde o sooda Ayuba wadda e révérence Thomas Brouet ɓe jaadi ha Londres. nde o yetti e ko ɓooyi o fuɗɗi wawde nande anglais e dañde sehilaɓe yimɓe fof kawa e gandal makko. o fuɗɗi omo ligguno biyeteɗo Hunters Lawn wonno physicien goto irlandais mawɗo toon to Grande-Bretagne. omo waɗnoma traduire livre uji e ɗemgal arabe omo waɗum traduire e anglais e kadi wadde organisé livre uji e arabe e musée e jamonuji woni Angleterre. Ayuba Diallo e yimɓe wonɓe sohla tan o andidiri wadɓe fayida comme lamɗo e joom suudu mum ha ɓen invité moni e paale mumen. o hawno hewde e gandal makko e ko woni ko toon o windi kamil alquran laaɓi tati ɗi ganduɗa ɗi o ƴewan ɗum hay nokku. goto e kamilaji ɗi o heeɓi windude woni moftu oɗo mo haɓɓi e dande makko. prêtre et évêque ɓe ganduɗaɓe kamɓe gardi église uji ina noddamo e jewte diine pour yidde nanude me diine mabɓe kono ɓe meeɗa waɗ ɗum réussir. au contraire ko kamɓe battinto tuubde aɓe naata e diine e l'islam. e lewru juillet hitande 1734 hen Ayuba Souleymane Diallo waɗi décidé artude Sénégal. nde o yetti o dañi ko muusimo saabu jignaɗo makko gorko o tawi kina sanki e caggal makko. goto e rewɓe makko goɗɗo no human ɗum wuro mabɓe ɓundu boni saabu hareji bannoji e caggal makko. kono Ayuba na addarno jawɗi mo ganduɗa o mo wawi hen wurde gurdam goɗɗam. caggal nde waɗi installé o hen anglais ji mbati utiliser expertise makko pour wadde pour ɓamtude leyɗele. ɗum waɗi ha colon ji français ji wonnoɓe ɗo kuuli dañi ɓerɗide ha ɓe jaggimo ɓe cokimo e lewru juin 1736 ɓe cokimo eko fotino hitande wotere. kureji makko mbaɗi feere ha woppa. caggal nde o yalti e ɗiɗon probléme aji o windi lettre uji o nulɗi ɗum Royal African Company pour ruttade wadde visite Angleterre kono ɓe jaɓananimo ɗum. o dañi liberté e to rewi ɗo foof tahanimo yejjidde mo yaadano o nde o jaggate nde omo yeeye tubakoɓe woni Lamine Ndiaye. caggal nde yetti Sénégal o joni ɗo ko juuti o fuɗɗi windude lettre uji e fawde pression contact uji ɗi anduno nder Londres ha Lamine Ndiaye waɗa libéré o arti Sénégal e hitande 1738. Ayuba Souleymane Diallo sanki ko hitande 1773 nde o dañi 72 ans. kanko woni seul et unique esclave mo ganduɗa o yeehi arti kadi kanko woni kadi seul et unique africain mo inde mum woni e Sporting Gentlemen's and Society woni société goto baɗo regroupé intellectuel uji e joomen gande ɗi ganduɗa ɗi ina marqué histoire Angleterre e sere scientifique mawɗo oɗo woni Isaac Newton. kono o meeɗa yejjide diine makko o yeeyani ndimagu makko te o changeani no ɓornirto e duuɓi ɗi waɗi Angleterre fof. gongol makko e tubakoɓe tahani o yawi mukko o yawi nguru makko woni to ummi to. woni neɗɗo mo ganduɗa hande on fotno jangguinede
e école uji ha yimɓe ganda hol kanko malheureusement anduɓe mo e leydi ndi heewani so tawi an o jeeɓowo oɗo vidéo a andamo a meeɗa nandemo commentaire maɗa no faɗe